Afrique, maa ko Europe, maa ko Asie, e ko nanndi e ɗum. Haray en jarnii ɓe no fota. Représentant maɓɓe ɓen Conakry ɗo, e représentant maɓɓe ɗeya leyɗe hedditiiɗe, wonɓe gérude tigi tigi ɗuma, yani mojobere nden sifa amma. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan ɓe kolgal, yo Allah ɓeydan ɓe neweende e nder golle ɗen. Haray ko ɗum ɗon tun ɓeyditayno ton. Ɓe holli e ɗum ɗo kadi ko jeyaa e laawi fii janngugol ngol. Min wasaa'il ta'lim. Al wasaa'il al haditha. Yani ko ɗate kese, taweteeɗe kadi ko faɗɗaaɗa. Si tawi woɓɓe moƴƴini téléphoneji, ɓe moƴƴini Facebook, moƴƴini WhatsApp, Messenger et autres, fii peut-être haɓugol l'islam, bal ɗum ɗo silah lil islam. Lam ya'ud silahan didda al islam. Bi shart, ko bi shart si tawi julɓe ɓen huutorii mo wano haani huutoreede. Haray hannde kadi wonaa o arme contre l'islam, mais ça devient un outil, un outil efficace au service de l'islam. Kono ko si tawi onon sukaaɓe ɓen on wakkilike, on gollitirii mo e laawol sellungol ngol. Li annahu silahun dhu haddayn, ko laɓi ki mbelɗe ɗiɗi. En torike Allah, yo Allah newnan en gollitirgol ki ka mbelndi ka Allah yiɗi yarli ɗon. Naam. Jooni haray en heɗike maaku maɓɓe on, haray ko wakkilagol sukaaɓe ɓen, en hollaama nafoore no ka téléphoneji, lorra no ton. Etoɗen noon nafoore nden, hara ko ɗum ɗon woni geɓal meɗen. Haray en hikkina ɗon, Oustaz Alpha Abdoulaye Diallo. يؤذن، يؤذن بعدين يواصل. Naam. Haray ɓe noddinana en taw, ɓe ɗo kadi ƴetta maaku, ɓe maakana en ɓe minitaaji yogaaji. On saa'i hikkinen noon kadi Oustaz Alpha Ahmad, ɓe noon kadi maakana en maakuuji yogaaji, on saa'i homben yewtere meɗen. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano nelaaɗo meɗen on Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, haray miɗo jarna karmokooɓe men aditiiɓe ɓen e ɗii maakuuji maɓɓe ɗi ɓe maaki ɗoo. Haray ko ɓuri haanude kon, si menen men tummbondirii e ɓee ɗoo karmokooɓe, ko haani ko yo menen men ado maawude, kamɓe non ɓe ara ɓe moƴƴintina ko maawaa kon. Ko waɗi ɓee ɗoo, ɓe fow maɓɓe ko karmokooɓe amen, wonɓe men jannude, jannuɓe men, haa jooni ɓe seeraali hiɓe jannude men, hiɓe newude men. Haray sabu wata mi bonu needi e nodduɓe lan ɓen, ko ɗum waɗi si miɗo ƴetta yewtere ɗoo, ɓaawo ɓee ɗoo cernooɓe, haray miɗo ngantinoo moƴƴa, wanaa bonere needi, ko sabu mi nelaama mi woni huuwirde, haray miɗo toroo ɓe yaafuyee. Haray min ko mi woni e yewtude, mi alaa meemude huunde e ko kamɓe ɓe maakunoo kon. Haray min ko mi yewtata en ɗoo ko fii ko tawata en fow hiɗen hatonjini e mum, no haanaa yewteede fewndo ɗoo. Ɗum woni yewtugol ko hombo wi'etee azzawjatu saaliha, ko hombo woni sonnaajo moƴƴo, ɓeyngu moƴƴo, maa si wonaa ɗum wi'en awil mar'atu saaliha, ko hombo wi'etee sonnaajo moƴƴo? Yani hombo wi'etee ɓeyngu moƴƴo, maa ko hombo woni sonnaajo moƴƴo? Haray non no jeyaa e neemaaji ɗi Alla neeminta neɗɗo, sonnaajo moƴƴo, ɗum ko ngalu wonande gorko. Ko waɗi ɓe wi'i, "Waraa'a kulli azimin imra'a." No ɓaawo kala neɗɗo mawɗo, ko o janngi wo, ko o laami wo, sonnaajo no ɓaawo makko ton, so o wonay goɗɗum. Jooni non wonugol oo ɗoo neɗɗo, yo wonu mokobaa ko bee hay ka men enen tiggo ɗum mawɓe men ɓen ne'iri en, ɓe na kaari hay ɓeyngu alaa. Ko o mari goɗɗum wo haray o teddaa ɓay ko timminta mokobayaagal makko ngal bee haray mo mari ɓeyngu. Jooni non no jeyaa e neemaaji ka aduna ɗoo e ka laakhara, heɓugol sonnaajo moƴƴo, wonande gorko moƴƴo, yo Alla arsuku en heɓen ɗum. Ko neema si Alla wurtanii ma, newinanii ma, a heɓude sonnaajo moƴƴo, jiidantooɗo ma ɓiɓɓe maa ɓen, ne'ane ɓe, harnaa mo yeddondirtaa, wanaa walloowo ma no ɓiɓɓe maa ɓe wonira robel e hoore maa, wona robel e hoore ɓeynguure maa nden, wona robel e hoore kawte ɗen, e ko nannditata e sifa ɗum. Ɗum ɗoo ko neema moolanaaɗo nii, heɓugol ɗum ɗoo ko wallito ma no wurnitiriraa leydi ndin, e wurnitiraa rewugol Alla, ɗoftoo mo hara yeddaali mo. Haray e sonnaajo on, oo ɗoo sonnaajo moƴƴo, ko kanko ɓuri moƴƴude e walloowo wonande oo ɗoo gorko e hoore junndi ɗii ɗoo zamanuuji. E hoore, si en ndaarii taariika Islaamu on, siira on, no ɓannginani en, feññinani en, e wonde sonnaajo on no mari golle moolanaaɗe, golle mawɗe ɓaawo moodi makko. Si en ƴettii wano Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, tuma nde ɓe yawnoo ɓe maɓaa ka fammeere, ɓe ɓiƴaa, ɓe sonjii, ɓay ɓe ɓiƴaama ton, ko ɓe dogunoo ɓe artika ka sonna maɓɓe. Ko on ɗon waawnoo ɓuttinande ɓe. Ɓay sonnaajo on o waɗiraa li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." Haray ɓe dogi ɓe ari ɗon, o ɗo sonnaajo wi, "An wata maapo, wata wembo, sifa ma Allah yeebatama," o ɓuttini ɓernde nden. Ko ɗum waɗi ko sonjiɗa o, seɗa mari sonnaajo, an a anndata. Se ndaari kadi sonjaago mo Nelaaɗo heɓuno ka Sulhul Hudaybiya, ɓay yahaama ɗon, sahaaba ɓen faalaama ɓe yeddude ɗon, ɓe maapike, ko sonnaajo on. On anndi sonnaaɓe ɓen, si haaju yani, tawi ko ɗaɓɓanteeɗo ɗon e ɗon solution, haray ko sonnaaɓe ɓen yaawata henndaade solution. Kono si tawii neeɓay haa taa no hatonjini miijitagol e ɗaɓɓitugol, ɗon ko worɓe ɓen. Ɗo ko neene Ummu Salama wallitii ɗon Nelaaɗo. E denndanangal sonnaaɓe Nelaaɗo heddiiɓe ɓen. Haray non Allah tigi anndintinii worɓe ɓen neema mo Allah neemini ɓe on fii waɗangol ɓe ɓee ɗoo sonnaaɓe ka Allah wi'i ɗon, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun." Haray Allah wi'i no jeyaa e maandeeji makko e mu'jizaaji makko nde o tagunoo immorde e wonkiiji mooɗon ɗin ɓeynguuli fii ka aron deeƴon, fii ka aron ɓuttinon fowtoɗon. Ɗum ɗoo non ko maande wonande ɓen yimɓe ɓe no miijitoo, waajitoo. E jaka ɓeyngu ka ka ɓuttinee, ɓeyngu ka ka fowtee. Ko ɗum waɗi si ɗa mari ɓeyngu moƴƴo ka hoɗuɗaa ɗon ko faaɗi woo ko faaɗi, si ɗa mari sonnaajo moƴƴo, an haray ɗon no wa'an ma wa waɗaa ɗum clim. Ko naatuɗaa e suudu climatisandu waɗaa noone ɓuttinaa fotinaa, si tawi ko sonnaajo wulɗo jogiɗaa, suudu ndun kam ɓuuɓay, kono an a yaltay hiɗa lakkaa. Ko ɗum waɗi heɓugol sonnaajo moƴƴo on ko neema. Haray non, nde yewtere men nde yewteten ɗoo, fewndo ka fewndiɗen ka masiibooji ɓisi hakkunde worɓe e moodiɓɓe mum, haa jooni hay yanu hooreeji no heɓaade e mum, no hatonjini hara sifa nde yewtere, si ɗen yewtude nde, na yewtere ɓiƴaande. Ke ko maaporaa ɗum hannde e aduna on fuu, ko honno sonnaajo on waawata wonirde sonnaajo moƴƴo. Kono ɗoo en ñoggay seeɗa sabu ndaarugol tan on, haray hiɗen toroo Allah yo Allah moƴƴinan en sonnaaɓe meɗen ɓen. Se ndaari Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, o aduna mo wonɗen ɗoo, ɓe maaki, "Ad-dunya mata, wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah." Aduna ko miran gollitirɗi. Ko ɓuri moƴƴude e miranji aduna gollitirɗi ɗin fow ko sonnaajo moƴƴo. En torike Allah, yo Allah moƴƴinan en sonnaaɓe meɗen ɓen. Ko ɗum waɗi sonnaajo si moƴƴii no mari nafa. Ñande goo goɗɗo goo tawi ko sonnaajo moƴƴo, himo labaa haa, kono gorko kaanuɗo kas no ƴetti mo. O sonnaajo ari tawi moodi mum no waali ɗaanii. O sikki moodi makko no ɗaanii, kono tawi o ɗaanaaki. Tawi oya ɗaaninkini, tanawama, o ɗaaninkini. Sonnaajo on ndaari kine moodi mum ɗen, ndaari hunduko kon, ndaari alhaali makko on fow, o ndaari o gorko haa o tenƴini, o wi'i, "Ana wa anta fil janna." An e min, enen ɗoo en naatay aljanna. Moodi makko udditi gite ɗen, tawi ɗaanaaki. O wi'i, "Mi faamaali ko wi'uɗaa." O wi'i, "Ana wa anta fil janna." Min e maa en naatay aljanna. Gorko o wi'i, "Fii honɗum?" O wi'i, "Bayni wa baynaka ka bayna sabiri wa shakiri." Hakkunde an e maa ko hakkunde muññiiɗo e yettuɗo Allah. Mo muññike, o naatay aljanna. Mo yettii Allah, o naatay aljanna. Hakkunde men non ko non woniri. On tuma gorko o wi'i, "Mi faamaali ɗum." O inni, "An iɗa kaani haa a ƴettii lan, miɗo labaa haa miɗo muññii nguu kaanaru ɗoo tindagol ɗum ɗo bimbi e kiikiiɗe. Sabu ngal muñal ɗo Allah naaday lan aljanna. An kadi ñande ndaarɗaa lan ko mi labaa woo, nde ndaarɗaa o inna, en mba Allah moƴƴike e an ne, alhamdulillah, mi heɓi sonnaajo labaa. Ayi, hakkunde an e maa ko hakkunde muññiiɗo e yettuɗo Allah. Enen ɗoo ɗiɗo en naatay aljanna." Ɗum waɗi a yii ɓay ko sonnaajo moƴƴo. Si tawii na sonnaajo moƴƴo, ko kin ngari ɗon non o foccirta moodi makko. O inna min e maa, sa yiɗa mema sifa an, min e maa ko 10 metta. Ta gorko woodi nokku goo, gorko goo tawi so faalaama hawtudude e ɓeyngu makko mbalndi gorko suddiiɗo ina 500 000. E tawi tuma kala ko 500 000, awa o ɗaɓɓay million ji ne. O hawrondiri, ko ɗum waɗi marugol mawɓe no mari nafa. Kotiraaɓe makko goo o yeetoyi ko, o ɓay o ɓittike haa ɗum alaa e ɓaade, o yeetoyi koto makko. On inni gasi fan. Si en hawtindiri on 500 000 laabi ɗiɗi tati, en heɓay ɓeyngu goo. Ɓe jombani mo goɗɗo goo. Koto makko noddi mo, inni, "An kadi jooni, jogoɗaa hoore maa. Si an lanndaama, inna o weeɓa. Fewndo ɗo, ɓay 500 000 on heɓaaki taw, accen haa ɗi heɓo." Ɓay ɓe yaari noon seeɗa, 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 neeɓataa ko sonnaajo on tigi geri toon haa ronku. Anndi ka hawta o sikkay henndii ɗo o lannii fof, tawa lannaali. Kono wonkii kin jaɓataa sifa ko Oustaz holli en kon naane. On tuma, kanko tigi o fewnoyi ka esiraaɓe makko ɓen, esiraaɓe ko gasataa kon gasataa. No woodi ko on tigi waawataa, ko heddii kon fof no waawi doomoyde, kono yeetee miñan mon goonga. Ɓen, "A, miñan an arii ɗo yeetike lan wonde on wi'ii si 500 000 heɓaaki." Ɓen, "O ko min wi'ino a mi firti." Holli ko ɗum waɗi sonnaajo no haani wonde sonnaajo moƴƴo. Haray aduna on fof ko miranji huutorɗi, ko ɓuri moƴƴude e ɗin miranji fof ko sonnaajo moƴƴo. Kala ɓurɗo ma ɓeyngu, o ɓurii ma ɓiɓɓe. Yimɓe ɓen ko neene ɓe ɓurdi, naa baaba. Ko neene ɓurda, wonaa baaba. Kala heɓuɗo neene, haray kanko on o ɓuray heddiiɓe ɓen. Yo Allah moƴƴinan en sonnaaɓe men ɓen. Haray non ɓe wi'i, Abu Hurayra no filli, o wi'i wo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ɓe maaki, rewɓe ɓen fow ko ɓuri moƴƴude, rewɓe waɗɗiiɓe gelooɗi fow ko ɓuri moƴƴude ko rewɓe Quraysh ɓen. Ɓen rewɓe Quraysh ko kamɓe ɓurata yurminde ɓiɗɗo, ko ɓen ɓurata dankaade moodibbo, kamɓe rewɓe Quraysh ɓen. Haray ɗum ɗo ko neema moolanaaɗo, hiɗen haani wattande yilla, ɓee ɗoo sonnaaɓe kadi ɓe wattana yilla, ɓe danko moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni non, oo sonnaajo moƴƴo, mo Nelaaɗo maaki ɗaa ko miran moƴƴo, oo ɗoo sonnaajo no jeyaa e piiji ɗi o haani waɗde. No jeyaa e ko sonnaajo on haani waɗande moodi mum, tenti saa'i ka fewndiɗen ɗoo, kanko sonnaajo on cuɗanagol moodi makko. O cuɗoo, o ɗaɓɓa conci tawa o loototo haa moƴƴa, o ndaara ko ɓuri fotude e conci makko ɗin, o ɓorno fii surugol gite moodi makko ɗen, ɓay enen en yii hannde ko fewndii kon e yaasi ɗoo. Si tawii a jogaaki ɓeyngu moƴƴo, ko waawu maa wallitaade ka ranɗe gite hipporta ɗoo, hara ɗe ndaaraali ko fewndii ka yaasi ɗoo. Ko bee heɓaa sonnaajo tawa, si haaju maa memminike, ɗa waawi yahude haa ka Carrefour ɗaa haaju memminoo tun, ɓernde nden ƴawa, taa si a feƴƴii yeeso ton a yawtoyay keerol, Nelaaɗo kon wi'u maa ɓe maaki yiltito ka suudu. Ko woni kon ka suudu ko sifa ɗum hayniɗaa ka yaasi, yilto ton. Kono est-ce que si ko ɓee ɓe marɗen hannde, si a yiltitike ton gasay? Si tawii yahi jemma ko kara an hettorta, a artay ɗon bimbi maa ñalorma a hetto. Ko ɗum waɗi no hatonjini sonnaajo wona sonnaajo moƴƴo. Haray mo haani cuɗanaade moodi makko kanko sonnaajo on. O cuɗanoo moodi makko, kanko sonnaajo moƴƴo, o cuɗanto moodi makko, o cuɗa nokku ka o woni ɗon, o jogitoo ko wi'etee laaɓal. Haray ko wan non kadi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, sonnaajo ɓurɗo moƴƴude, hadis mo Abu Hurayra filli, imo hadis on ko selluɗo ken, ɓe maaki, Nelaaɗo lanndanooma ñannde goo, ko hombo e sonnaaɓe ɓen ɓuri moƴƴude? Nelaaɗo maaki, ko on sonnaajo tawa si moodi makko ndaarii mo, o weltoto. Bi maanaa haray mo cuɗii haa moƴƴi, so moodi makko ndaarii mo, o weltoto. Si moodi makko yamirii mo, o ɗoftoto. O lunndotaako moodi makko ka wonkii makko, o lunndotaako moodi makko ka jawdi makko, kanko sonnaajo on. Moodi makko yiirataa mo ko mettata ɗum. Oo ɗoo woni sonnaajo moƴƴo Nelaaɗo lanndanoo. Ɓe ɓanngini ɗum ɗoo. Haray non, oo ɗoo sonnaajo moƴƴo, ndaaree sonnaaɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe ɓe. Sonnaajo goo, o wasiyii jiwo makko, ñannde jiwo on jommbaa, o wi'ani jiwo makko on, o wi'i, "Wata welsindo e laaɓal ɓanndu maa ndun, an oo jiwo an. Anndu Laaɓal maa ngal, ɗum jalbinay. Si tawii a laɓɓinii ɓanndu maa ndun, ɗum ɗoo jalbinay yeeso maa ngon. Ɗum ɗoo waɗay moodi maa yiɗe. Woɗɗintinte ñabbeeli ɗin, woɗɗintinte ellaaji ɗin. Tiiɗinay ɓanndu maa ndun, dolnina ɓanndu maa ndun e gollugol golle ko ndu duwaa gollude kon. Sonnaajo non tawɗo ko sonnaajo mo laaɓaa, sonnaajo tawɗo no heewi tuundi, laaɓal alaa ka ɓornateeri, laaɓal alaa ka cuudu, oo ɗoo ko heewi kon, wonkiiji ɗin no nefino oo ɗoo. Wonkiiji ɗin nefinoto oo ɗoo, ñiddina mo, pottitoo mo. Gite ɗen men, noppi ɗin men, haray faalaaka kadi ko oo ɗoo wowlata kon. Ɓe, o wi'i ɓiɗɗo makko on, si a fewtii e moodi maa, si moodi maa fewtii e maa, fewtu e makko. Hara ko a weltiiɗo, ko a moosuɗo, ko a wewluɗo. Anndu giggol ɓanndu ndun, o wi'i giggol ko ɓanndu, ruuhu ndun ɓanndu non, ko weltaare, ko hentaare ka yeeso. Oɗo ko sonnaajo wasiyii ɗum ɗoo geɗaljo muuɗum. Haray ko won non kadi sonnaajo on o wona gosotooɗo. Eɗen anndi ɗum no yamiraa, no hittinaa moƴƴa fii gosagol ngol. Haray amma non sonnaajo bonɗo, sonnaajo bonɗo ko malkiso, ko o halakuyee, ko o yeebaare wonande gorko, ko o fitina. Wano woniri non sonnaajo moƴƴo ko o neema, ko o malal e nder galleeji ɗin ɗiɗi kala, aduna e laakara. Haray e ɓurɓe moƴƴude e sonnaaɓe ɓen, ko hombo ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen? Ɓe wi'i ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen ko on sonnaajo mo tata sa ndaarii mo o weltinte. Sa yamirii mo o ɗoftoto ma, sa wirnike e makko o reenete. O aynay hoore makko, o reena jawdi maa ndin, o reena ɓiɓɓe maa ɓen, o lunndotaako ma ka wonkii makko, o lunndotaako ma kadi ka jawdi. Oɗo hadiis, e ashaabu sunan on no yaltini mo, ko wan non Imam Ahmad kan no yaltini mo. Neɗɗo Aarabu buruureyankoojo no sifoo ko hombo woni sonnaajo mo. O wi'i ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow ko on sonnaajo ɓurɗo goongude. Si tawii o wowlii, o wowlataa fenaande. Si o munike, o muññoto. Si himo jalde, o moosay, kanko wanaa yo kankitu. Si tawii o gollii goɗɗum, o moƴƴinay. Si ko ñiiri o defata, o defay haa wela. Si o wuppay, o wuppay haa laaɓa. Si o lootay, o lootay haa moƴƴa. Kala ko o gollata, o moƴƴinay. Himo ɗoftoo moodi makko. Himo duumoo wonde ka suudu makko. Kanko ka suudu, sa accii mo ka nder chambre, nde hiɗa yalta bimbi, a arataa tawaa himo ka terrasse, a arataa tawaa himo ka kawte. Haray toujours himo ka suudu ka accuɗaa mo ɗon. Ko o tedduɗo ka yimɓe makko ɓen. Kono kanko himo yi'i hoore makko ko o jaasuɗo, hay huunde o yonaa ka moodi makko. Ko heewuɗo kadi, ko ɗaɓɓoowo giggol. Sonnaajo no haani ñannde woo ñannde hebilde, créa, moƴƴina weldigal hakkunde makko e moodi makko. Sonnaajo no haani waɗde ɗum ñannde woo ñannde. Haray kanko sonnaajo on o ɗaɓɓay weldigal hakkunde makko e moodi makko. Fiyaake makko on fow no newii. Neɗɗo Aarabu buruure on wi'i ko oo ɗoo wi'etee sonnaajo moƴƴo. Haray goɗɗo goo kadi wasiike ɓiɗɗo mum jiwo ɗoo, o inneteeɗo Abdullahi ibnu Jafar ibnu Abi Talibin, o wasiyii jiwo makko, tawi on no jomba, o wi'i, "Mi haɗii ma siinugol. Anndu siinugol panndi ko saabiwal, ko sottirgal cergal ngal non. Mi haɗii ma ɗuɗɗingol felugol. Heɗa woyɗa fela, mi haɗii ma ɗum. Ɗum roninay konnaagu. Mi yamirii ma yaa waɗu kale, moƴƴintino. Mi yamirii ma yaa cuɗano moodi ma. Anndu non ko ɓuri moƴƴude cuɗaariiji, ko ɓuri moƴƴude urdiiji, ko sonnaajo urnitorta fow ko ndiyan. Bi maanaa yo wonu loototooɗo saa'i kala." Se ndaari wano o wi'eteeɗo Shurayhil Qaadi, oo ɗoo faalano jombude, o wi'i mo faalaa jombude sonnaajo moƴƴo. Woɓɓe goo tindini mo ɗon e yimɓe gorol yo yahu ɗon. So yehi o jombii ka ɓen, o heɓay sonnaajo moƴƴo. O yehi o jombi ka ɓen, ɓay o jombi ka maɓɓe, o ari, o salligi yo juulu darɗe ɗiɗi, o ara o jogo tiinde ɓeyngu makko nden, o waɗa du'a. Yamiraaɗo on yo waɗu ɗon. Ɓay o fuɗɗi juulude, o salmini, o tawi ɓeyngu makko kadi no salminde ɓaawo makko. O fokkiti argol jogoo tiinde nden, o wowla on du'a. Ɓeyngu makko wi'i mo, "Ala rislik, won ka wonɗaa, wata hawju dey." O wi'i, "Min ko mi sonnaajo koɗo ka maa. Mi anndaa ko welay maa, mi anndaa ko mettay maa. Hari no ka mon, jiwɓe ɓurɓe lan fotde e labeede, ɓe waawaynoɗaa ƴettude. Min kadi no ka amen mo mi hawrondiraynoo e mum. A jeyii lan, a jeytii, waɗu kala ko faalaɗaa." Ɓay o wi'i ɗum, o wi'i, "Yeeto lan ko welay maa kon hannde si fuɗɗodoɗen, mi waɗa, yeetoɗaa lan ko mettay maa kon mi terto." Ɓay o wowlii ɗum, gorko on inni, "Min kadi a fawii lan, bee mi wowla goɗɗum." O wi'i, "A wowlii ɗoo konngol, si tawii a tabitii e hoore ngol, a heɓay moƴƴere ka Alla. Si tawii non a wowlu ɗum fotinɗaa, labinɗaa ɗoo, wallinɗaa ɗoo, hara a heɓii kadi bakkaatu ka Alla. Miɗo yiɗi huunde kaari, miɗo yiɗi huunde kaari." O wi'i, sonnaajo wi'i, "Enee, kawtalɓe mooɗon ɓen fow, ko hombo yiɗɗon yo mi yaw ka mum?" Gorko on wi'i, "Kawtalɓe an kaariiɓe ɗoo ɓen ko moƴƴuɓe non." O fanki ko heddii. Sonnaajo on anndi si o yahay ka ɓen ɗon. O wi'i, "Enee, hiɗon yiɗi yo mawɓe an ɓen juuro en?" O wi'i, "A, mi yiɗaa haaɓude esiraaɓe an, mi faalaaka esiraaɓe an kadi haaɓa lan. Ñande wo esiraaɓe maa no ka maa, ñande wo yiɗa ka esiraaɓe maa, ɓe haaɓete." Sonnaajo on faami ko wonde wanaa yo ɓe sukkin argol ngol. Oo ɗoo gorko non, o wondi e ɓeyngu makko duuɓi 20, o wi'i o yiiraali moodi, o yiiraali ɓeyngu makko ko mettata mo sinaa ñande wootere. Duuɓi 20. Mo kala men yo ndaari gila jombi, si tawi yer duuɓi waɗɗi ɗin, si a yi'aali ko, a yi'aali e ɓeyngu maa ko mettay ma, wanaa fii kan haala naniraa mo ko mettay ma. Oo ɗoo duuɓi 20. O wi'i, tawi ko honɗum waɗi? Ɗum le o wi'i ka sakkitorum mi tawi ko min tooñi ɓeyngu am. E hino ko honno o yiiri? Ɓe wi'i ko yaare ari naati ka galle. Tawi ko kanko woni imaamu on ka juulirde, noddinanaama waqtu on, o ƴetti paani on, o hippi yaare nden. O tawi so neeɓii warugol nde ɗon, o neeɓay ka juulirde, o hippi yaare nden. Ɓeyngu makko immii darii, o wi'i ɓeyngu makko, "La tataharraki hatta arji'a min as-salah." Ta memmino haa mi iwta ka juulirde. Ɓeyngu makko faami ko wanaa hay o feɗɗaa, wanaa yo o ŋaaño haa moodi makko arta. Gorko on kañum ko faandi, wanaa yo yaltu ka galle haa o ara. O yehi ka juulirde, neɗɗo hittuɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, si hewtii e juulirde, o welaa hettude ton. Haray fof no hatonjini e makko. O neeɓi. O neeɓi ton, o ari, o tawi yaare nden yaltii, nde fokkitiri e ɓeyngu makko. O dirnaali koyngal, o townaali. Ɓay moodi makko wi'ino, "La tataharraki hatta arji'a min as-salah." Ta memmino haa mi iwa ka juulirde. O darii ɗon, yaare nden ari, ƴaŋi mo, ari haa ka buse, yiltiti, tippi, ari haa ka ciwatu makko, ŋati mo. Nangi laawol mum, yalti galle ɗe yi. Muusee ndin non, himo wulla, moodi makko artay, himo darii, himo wulla, gonɗi ɗin no hibba, bas, bas. O wi'i, "E ko honɗum waɗi?" O inni, "Ɗa anndi, tawi duuɓi 20 gila o ƴetti mo, ko ɗum ɗo o naniri ɓeyngu makko ko mettata mo." O wi'i, "Mi lanndi, ko honɗum kori jam, ko honɗum mi waɗi, ko honɗum mi anndi?" O wi'i, "Ɗa anndi mi yeddataa ma. Yaare nden naati a hippaali nde moƴƴa. Jooni non a yehii a neeɓoyii, nde yaltii nde ŋatii lan." Moodi makko wi'i, "Ɗo ko min giɗo an, giɗo Alla, naawigol hari a huma. Hanno nde ware." Ɓay worɓe goo kadi ɓunndule ɗen no metti ɓuri kay. O wi'i, "Naa ɗum?" O wi'i, "Ko ɗo ko min tooñu ma, yaafo lan." O wi'i, o janngi Faatiha, o mocci yaare nden, o wuji lan ɗan, ɓutti way wa si naa oya wonnoo muuseede. Non sonnaaɓe moƴƴuɓe ɓen, haray oo ɗoo kadi ko nii sifa ɗum ɗoo no heewi haa, haray tammen on ko hewtu ɗum. Inchallah, mi daroto woni fii wata mi ñaamu waktuuji ɗin. Tan on, en wii mawdu on ko yaajuɗo, en wata yewtude mo fof e tan daɓɓo. Haray ko mi anndintinta ka sakkitoode, sonnaajo no ton ko ɓe innata, no woodi mawduuji ɗiɗi yewteteeɗi himmuɗi moƴƴa. No ton mawduu goo ko ɓe innata mo ko bahrul hub, maa ɓe inna fannu taamuli bayna zawjayn. No ton mawduu goo on ɗon ɓe inna mo ko sihrul halal. Sihrul halal. Ɓe wi'i, ndeya yewtere ko fewtinaa ko sonnaaɓe ɓen, ndeya yewtere ko fewtinaa ko worɓe ɓen. E ñande goo en aroyay hara ko fii worɓe ɓen wowlete. On sihrul halal, yani, ɓe wi ko honɗum woni ɗum? Ko fannu ta'amuli bayna zawjati wa zawji. Ko honno sonnaajo on gollondirirta e moodi mum. Ɗum wiyetee sihrul halal, yani mbileyaagal dagiingal. Ɗo anndi mbilewu no harmi ka. Kono ɗo ko isti'ara tun ɓe waɗi mawdu o. Ko ɓay mbileyaagal ko ko hewtinta e ma goɗɗum, tawa a anndaali haa hewtuma. Awa oɗa kadi ɓe luɓii ɗon fii yo sonnaajo moƴƴin piiji, hewtina moodi mum wela wela, hara moodi makko wuren so aali anndaali. Ɗon ɓe wii mo sihrul halal, mbileyaagal dagingal. Ko honno sonnaajo gerdata haa o mbilƴoo moodi makko, o jogoo mo, taa ko o wii yo moodi makko waɗu wo o waɗay. Hara naatal kun o haɓɓi, wanaa piɓol, o yahaaka goɗɗo to yo on waɗan mo. Hara ko golle makko ɗen watta ɗum ɗo hakkunde makko e moodi makko. Aray, e fii ndaarugol tan on, on yaafoto mi daroo ɗo, sinaa ɗum ñande goo ɓe jonnataa lan yewtere, ɓuri moƴƴude ko yaa daro fewndo ka wi'aa ɗon. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Haray miɗo ngantinoo moƴƴa ƴettugol konngol batte ɓe karamokooɓe ɗo, e ɓe karamokooɓe amen jooɗiiɓe ɗo, tooli takko men ɗo. Haray ko ɓay tun ɓe neli on tigi, sinaa ɗum suusataa uddutude hunnduko waɗa ɗo konngol. Haray on yaafoto. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni haray en daroto ɗo, juulen, on saa'i, si en juuli, en salmini, on saa'i, karamokooɓe men ɓe, ɓe ƴetta sakkiti men yewtere, ɓe waɗana en ɗon yewtere honde, yewtere meɗen nden. Ko en juul taw? Awa, en juul, ari. Signali lan. Wasa, yani, yeto. بسم الله، أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا وتراصوا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم وحاذوا بين المناكب والأقدام. Feppondire batte men, kala ndaara ciwat men, ciwat men, ciwat men, kala wala, wala gooto. Haa mo yaarugol yeeso ma yettora ɓaawo fii no saffeeji feewira, sabi Allah. Allahu akbar. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Est-ce que a accata ɗo ni? Woni ɗo ni, dafay naa ko ɗon mbaɗat noon. Hay waɗa taabal noon. Ɗon ka. Ah, ɗo, ɗo. Yettondire. Joni wonen. Ah, gasi wonen, wonen joni waɗen, hay son waɗa taabal. Ɓangi ɗon jama on, ɓe won sara woni. Hay ɗum ɗa woni ko woni e français. Haray surtout enen ɓe sukaaɓe, haray hiɗen waawi sabbaade haa annden few ko waɗaɗen yewteede ɗo. Voilà, merci. Kono so fuɗɗike few, yo ngeru o annda ko honɗum woni few o. Haray ɓe annda ɓe fii muuɗum wi'uɗen e mojobere, e wiyete, ɓe inni duɗal maɓɓe ngal Islam sans frontière, Islam bila hudud. Haray ɓe jannga duɗal, ɓe lumbiti karamokooɓe maɓɓe ɓen. Moƴƴi. Ɓe waɗana yewtere Islam. Duɗal ngal no wi'uɗen ko duɗal e fee développement ko fewndi kon fewndo ɗo. Haray wonaa duɗal ko tawata a yahay ko nder nokku ko woni e janngo. E ko woɓɓe jonni initiative, yo ɓe janngu e fee ko ko ɓe kortooɓe addani en fewndo sukaaɓe goo kadi ko ɗo woni e jooloo. E kamɓe ko ɗum ɗum ɓe ƴetti, ɓe utilise, ɓe janngude ɗon l'islam maɓɓe on e hoore hay e gooto alaa buutude ka woni ɗon. Eɓe contactude ɗum ɗon kadi naa ka men ɗo tun ko e aduna on fof. E kala ka ceerno naati e muɗum eno janngude, so Amérique wonirɗa, ko wonirɗa woo ɗo, e a janngay ɗum ɗo. Donc haray ko ɓen waɗani en e nde yewtere ɗo hannde ngal ɗon tummbondiral. Ɗum ɗo ko darsu goo, hay si tawii na yewtere goo, na yewtere goo ɗo, ɗum ɗo tun taw yoni en darsu goo, enen sukaaɓe ɓen. Ɗum ɗo tun yoni. Woɓɓe goo ko telefonji ɗin woni sabu mottugol maɓɓe, anngal faamondirgol maɓɓe e mawɓe few. Woɓɓe kañum ko ɗin telefonji ɓe hiɓe ka galle maɓɓe, ɓe alaa yande e nokku, ɓe janngude ɗo l'islam maɓɓe o. Haray ko innetee kon ngal ko Allah ittani en ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala nuli nulaaɓe ɓen. Inni rusulan mubashirina wa mundirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'dar rusul. Hujja wo hannde kadi alaa. Tentinii noon kadi enen fewndo ko fewndo ñannde o ko yeeso woni e yaarude. Haray yo sukaaɓe, ɗum ɗo yo wonu e sooke meɗen, wonana en kadi leeson. Yani ko innetee kon waaju, ko on mum, o yi'i ɗimmo makko, o yi'i nafoore ɗon, o ƴetti ɗon, o wakkili. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد. Wa yetteede neemaaji ɗi o neemini en, neemaaji ɗi kontotaako taweede tun ko e neɗɗanke jiyaɗen, high class animal, yoni neema. Wonaa fere kadi taweede ko e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam jiyaɗen. Taweede kadi ko e aqida min ahli sunna wal jamaa jiyaɗen. En yetti Allah, en torike Allah yo ɓeydan o neema ɗo ɗen. En duwanike Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, koohoojo meɗen, patronjo meɗen, maapaniiɗo en ɓuri si mawɗo nawyi no mari jurriya, nawni nawnaare mayde, no maapi ko honto accata ɓe, Nelaaɗo no maapani en ɓuri ɗum ɗo. Ko non si ɓe humi en, si ɓe feƴƴini, ɓe maaki, "Taraktu fikum ithnayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitabullah wa sunnatu rasulihi salawatu rabbi wa salamu alayhi." Ɓawto muɗum mi hiwri ko hiwraango moɗon, hiwraango yimɓe aljanna, lawɗe yimɓe aljanna, ya rabbal alamin. Ko waɗi kon taw miɗon ganti no moƴƴa, ma'diratan, akhdhul kalam amama haulai shuyukh, li'annahum ya'rifuna qimati, kama qila, al-alim ya'rifu al-jahil li'annahu kana jahilan, wal jahil la ya'rifu al-alim li'annahu laysa aliman. Ɗon gantino moƴƴa ƴettugo konngol yeeso ɓe karmokooɓe, sabu kamɓe ɓe anndimmi. Ganndo on no anndi mo jannga on, sabi hari o janngaano ko ɗon o iwi. Mo jannga on non annda ganndo on, hari mo gantino moƴƴa heɓe yaafo. Haray en yii ɓe karmokooɓe wonɓe ɗo yewtere. Ustaz Mouhamadou Wuri Diallo, hafidahullah, ɓe waɗi ɗo fii suumayee. Mi faala en waɗu ɗon constaté, waɗunile moƴƴa non. Nafa suumayee ko ɓe yewti on ko moƴƴa non. No e hakkille woɓɓe no sikkude suumayee on ko ɓe yewti ko fii ñaamugol tun maa ko cellal. Fii a sellu. Haa ɓe dallori Alla maaki, "Suumu tasihhu, hoore sellon." Kono hadiisa on sella. Ɓe wi si tawno suumayee on ko fii cellal tun o arno, Alla wiyatano, "Wa in kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar." Wonaa fii ɗum ɗon tun. Fii wota ƴettu ɗum tun waɗaa ka hakkil ma. O araali kadi fii patron ɓe ɓe yo yurmi miskiina ɓe, fii ɓe anndu heege no muusi tun. Si ko fii ɗum ɗon tun no kadi, Alla wiyataano kadi miskiinaaɓe ɓe hooru. Alla wiino, "Faman shahida minkumu shahra falyasum." Heno, nde jeyaa e muɗum, honɗum? Taqwallaha on. Ustaz en ɗo ɓe yewtino fii ganndal. Wattele moƴƴa kadi, hadiise 1500 ari yewte fii ganndal. Ko sama kala non. Hadiiseeje 1500 ari yewti fii ganndal. Imaamu Tabari, deftere nde o winndi Mu'jamu Saghir, ko karmokooɓe 1500 won nder ton ɗen. Hollugol o janngi e juuɗe ɓee ɗoo fof, ko sama kala non. Hay ñande goo himo winndude, korɗo makko ngaddani mo ñaametee, tawi o waawaali ñaamude sabu tan on, emo jokki ko o winndata. Haa korɗo on tigi yii ɗum ɗoo, korɗo on soodi, lonngini mawɓe ɓen, ɓe nafi haa ɓe gayni. Ɓe kontini ko ɓe janngata. Haa kiikiiɗe hewti, ɓe wi'i, "Kaari, addanii lan ñaametee on, naane en addu ɗum, heɓaali feere ñaamugol." Ɓe wi'i, "Kono mi lonngini non." Ɓe wi'i, ɓe maaki, "Wallahi, hari mi anndaali." Ɓee ɗoo, ronɗen ni. Porto anglais ni, "Idle brain is the devil workshop." O wi'i, "Ngaandi ndi waɗora ko atelier jinna." Ka yiɗa sagata no immi, no hiɗa koyɗi njani tun, yo watta yiila. Shairu wi'i, "Laysa al-jamilu bi athwabin tuzayyinuna, innama al-jamalu jamalul ilmi wal adabi. Laysa an-nasu kulluhum akiffa'u, la yastawi al-juhhalu wal ulama'u. La yastawi nab'un taraqraqa ma'uhu turawwi al-anama wa sakhata as-samma'u. Yamutu al-jahiluna bi jahlihim kulla yawmin wal alimuna bi ilmihim ahya'u. Laysa al-yatimu man la walida lahu, innama al-yatimu yatimul ilmi wal adabi." Ko jeyaaka e ŋari, ŋari conci. Ko wiyetee ŋari, ko ŋari ganndal e diina. Nde neene Aisha lanndinoo Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, an e Yuusuf, ko mbo ɓuri labeede?" O wi'i, "Min Alla mantira Alla ŋari, Alla ko mantiran ko innaka la ala khuluqin azim." O wi'i mo jannga ñande o ko mayɗo. Imam Malik wi so a fotti mo jannga habbir laabi nayi ko fure woni haylaade. O wi jannguɓe ɓen ɓe no wuuri ñande wo, wo hakkunde maɓɓe no wayi wa ɓunndu wondu tubbitaade yarna jama on, ɓe yara haa ɓe ɗonɗita e fetere yoorunde ndiyam yaltata e muɗum ko gootum. Awa te en sikku alyatima ko mara nene e baaba. O ko wiyete alyatima tigi tigi ko mara gandal e needi, ko woni alyatima. Ko ɗum Ceerno Samba Mambiya wini ko deftere maɓɓe, ɓe wi sintirɗo mo annda firo mum. No waya wiɓinaɗo ndiyan saayi ɗon ka wiya yo tuttu nafay, nafata. Awa jannge wotta on foddu mo fodi nimsay, sabu nimse ko ɓaawo waɗirta ɗatal. Neɗɗo gooto wi wo deftere ko fowtere, deftere ko lekki wula e sawtende. Deftere. Aray nani kadi ɓe kamɓe ko men ko ɓe yewti ɗo fii muamala hakkunde resiniiɓe ɓen ɗiɗo. Fewndo hannde ko fii sonnaaɓe ɓen tun ɓe yewti. Ƴette ɗo Abu Ishaq al-Huwayni, imo addi qissa yurmuɗo mo dartoɗen e muɗum. O wi mo wanno goɗɗo mo welduno fii Allah. Ñande goo tawi o no jooɗi no wulla. O landi kori jang, o ɓurti wullude. O jogii mo, o wa nawnu, wo mi nawna, ko ɓeyngu an woni sella. Musiɓɓe, si gorko wulli muusu hoore ɓeyngu mum, o ko dulluɗo ni. Nde dekkunaro maaki, "Idha atakum man tardawna dina wa khuluqa." Ko gorko on to o wi ɗon ɗen. Jooni, Abu Ishaq al-Huwayni o wi, "Mi ŋalɗi, mi jogiti o, yo min yew ka ɓeyngu makko, min tawi ko muusu hoore simple woni wullinde o." O fewtiti lan, o wi, "A ŋalɗiine?" O wi, "Wa ci mi sifano ma jikku ɓeyngu an gooto pet. Selen ka julde, selen ka jakka, selen ka piiɗin fof ka korka." O wi, "Ɓeyngu an o ɗo ko ɓii maruɓe, tawɓe maral. Kono ɓe gollitiri hadis Rasulu sallallahu alaihi wasallam o mo jannguɗen ɗo, "Idha atakum man tardawna dina wa khuluqa." Ɓe muññi, ɓe okkimmi o, min ko mi ɓii tampuɗo rontoɗo dolle. Tuma goo mi rondito dolle, mi ronka ko min ñaama. O waynore Amerika mawɓe makko ɓen, mi tanƴino addoye woni jawdi. Kono yaa ronka addorde hay fus. Ñande goo ben makko ari tawi miɗo jooɗi, ɓe wi, "Hulu Allah, hulu Allah, hulu akke." Mi ŋalɗi. Mi yaani ɓeyngu an ka saamburu, min ni ben ma seenike ɓe sonkande lan. Kori jang. O wi, "Mi annda, may mi ndaara." Sonnaajo on yalti. Tawi ben makko no sonkude, "Hulu Allah, ekkintin ɓeyngu ma pute jaabere, wota bunnu jawdi." Mawɓe wippiti yehi. Sonnaajo wi moodi mo ton seytin. Wo ko ko mi waynoto on yawgol ka maɓɓe. Mi kuti seeɗa mbuuɗu mbuuɗu haa ɗuuɗa. Mi moƴƴina pila e salade, mi naɓana ɓe. Miɗo anndini famille on fof ko ɗum ɗo wuuruɗen. Tuma goo mi wi'a ɓe toon, miɗo wulɗa pute e jaabere. Ko ɗum ben an woni on sonkande, yo ekkinɗan pute e jaabere fii ñande alaw to bonnu jawdi. Hakkunde mo ngala si sonnaajo wayri ni, o nawni, moodi makko ronka e wullude. Awa, yaafoto Allah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الإخوة الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الله عز وجل الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك لنتدارس أمور ديننا. نسأله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في جنة الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نشكر الإخوة الأعزاء الذين تحدثوا قبلي، فنشكرهم جزيل الشكر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا في ميزان حسنات يوم القيامة. Haray noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, tummbondirɓe e nder nde juulirde barkinaande, ɗen toroo mo kanko subhanahu wa ta'ala tummbindirɗo en ɗo fii faamugol diina makko, yewtugol fii diina makko, Enen ɗo fof en araali ɗo fii wi'ugol euro maa dollar maa franc Guinée no senndeede ɗo, ko fii ko yowondiri e diina meɗen. En toroo mo kanko yoɓoowo on, mo arɗen fii mum on, yo yoɓu en Jannatul Firdaws, o ɗowɗina en ñalaande ɗowdi alaa kana ɗowdi makko ndi ñalaande darngal. Haray alaa ko yewtee ɗo, Sheykhu ɓe yewti ko haanaa yewteede kon. Kono Fulɓe wi'ay ɓeydugol njuuri e hoore njuuri ko fii no ndi ɗuuɗira, wonaa fii no ndi welira. No anndaa njuuri ko welɗum. Haray ɗo ɓe yewti en, atti ɓe yewti en, hari mi hewtaali, ɓe ɗo yewti, kono ko yowondiri e korka. Ɓe a yewti ko yowondiri e ganndal, ɓe a yewti ko yowondiri e fii desal, e ko moƴƴinta desal, tawata resnirɓen ɗiɗo no jogii welo welo aduna e laahara. Ɓaa si aduna maɓɓe o moƴƴii, ɓe jokkii ko Allah yamiri, woɗɗi ko Allah haɗi, ɓe heɓay kadi moƴƴere mawnde ñalaande darngal. Haray non ɓay eɗen anndi jama on no hawji, en raɓɓiɗinto tun, ƴetten seeɗa fii kala sheykh. En ɗa ɓe ñomitii ka kala seeɗa, ɓaaɗen felliti mo kala e meɗen hannde no hawji, no maapi, e woɓɓe kadi ko juulugol arno. Haray ko wattata ɗon tun, ko ɓe maaki ɗon wonndema ɗen anndi dewal ngal, si tawi on tigi no faalaa yo ngal marsu, ko maa on tigi jannga, o faamana ko honno o rewirta Allah subhanahu wa ta'ala, si dewal makko ngal sella. Ɗum ɗon no tindini wonndema Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo o nelii Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o yamiraali ɓe ɓe juulu ka aranun, maa yo ɓe hooru, maa yo ɓe ittu zakka, maa yo ɓe hajju. Ko atti ɓe yamirde, ko jippi aaya attiiɗo, maa aayeeje attiiɗe jippaade ɗen ka Qur'aana fuu, ko jicci kon, ko Suuratul Alaq, ko honno o yamiri ɗon Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe janngu. Ndokko Allah subhanahu wa ta'ala yewten e deftere makko teddunde. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Haray Qur'aanaare nden fow ko atti jippaade ko ɗe aayeeje ɗo. Ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Nelaaɗo? Janngu innde Joomi ma, on ɓurɗo teddude kala huunde. Janngu innde Joomi ma, on taguɗo kala huunde, o tagi neɗɗanke immorde e heɗɗere. Janngu innde Joomi ma, on anndinɗo neɗɗanke winndirgol karambol, o anndini neɗɗanke huunde ko o anndaano. Haray Qur'aana on fof ko ɗum atti jippaade. Ɗum ɗo no tindini wonndema neɗɗo fof faalaaɗo yo dewal mum ngal moƴƴu, o janngay taho. O janngay taho. Ɓe yewti en affaire aduna on fof, gooto e men ukkotaako e mum tun fii no faalaa maa fii tawri mawɗo mum. Neɗɗo fof, si a tawri goɗɗo goo, maam soro makko ko chauffeur, manta soro makko ko chauffeur. Ko yiɗuɗaa o, ko yiɗuɗaa mo, hay so ko ɓiɗɗo ma, a soodataa ɗo oto, inna jooni ɓa a taw maam soro ma ko chauffeur, manta soro ma ko chauffeur, doginan en oto ɗo. Ko non ɓe wi kadi ko tawɗaa mawɗo ma ko teela, manta soro ma ko teela, goɗɗo yaal ma ɓaawo machine, ko yiɗu ma o, ko yiɗu ma, o arata o inna addi o doloke, o bagan ɗo ya ño'anam. Haray ko diina kan tun wiyeten oɗo taw ɗum ɗo, oɗo taw ɗum ɗo, hara tigi on o jannganaali fii mum, ma on ti ukkoto e mum. Haray ko torondirɗen, ko en wakkilo janngen. Ko en wakkilo janngen, Fulɓe wi mo janngaali, hara janngaali ka makko. Haray non, ganndal ngal ɓe inni mahay suudu ndu maraano soubassement. Majjere nden liɓay suudu marnoodu soubassement. Maanaa mum, hoɗo fof hoɗo. Ko ɓe marnoo teddungal, wo ko marnoo teddungal, ka sabu ganndal ngal. Ɓe accitii janngugol ngol, yahay haa hoɗo ngon jaasa. Musidal woo musidal, ko ɓe marnoo teddungal woo, hara ko ganndal, sabu ganndal. Si ɓe accitii janngol ngol, ɓe hoore tun menen men tawno ganndal, ɓe yahoy haa ɓe jaasa. Jooni neɗɗo fof, hoɗo fof hoɗo, si ɓe heɓii ganndo feewuɗo, moƴƴuɗo, hoɗo ngol ɓantoray sabu on aaden ganndo gooto. Haray Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ɓe yewti en wondema neɗɗo rewo Allah jannguɗo e neɗɗo rewo Allah mo janngaa, ɓural maɓɓe no wayi wa ɓural lewru ndun e denndaangal koode nden. Ɓe maaki, "Fadlul aalimi alal aabidi ka fadlil qamari ala saa'iril kawaakib." Ɓe maaki, ɓural ganndo rewo Allah e hoore neɗɗo rewo Allah hara o janngaa, o ñentinay tun, hino wayi wa ɓural lewru ndun e koode ɗen fof. Ɗe anndi koode ɗen ko ɗe ɗuuɗi woo, ko ɗe ɗuuɗi, si lewru ndun ƴawii, munnitay koode ɗen. Ɓe maaki kadi, "Fadlul aalimi alal aabidi ka fadli ala adnaakum." Ɓe maaki ɓural neɗɗo ganndo rewo Allah e hoore rewo Allah mo janngaa, no wayi wa ɓural an min e ɓural e ɓurɗo on jaasude. Ɗen anndi Nelaaɗo kanko woni ɓuraaɗo garo, naa fii noon ɓurɗo en jaasude. Haray ɗum ɗo no tindini wondema ko maa wakkiloɗen jannge. Kala nokkuure, kala leñol, kala hoɗo, kala leydi faalaandi ɓantaade, ndi janngay. Kala faalaaɗo walde leñol mum, maa faalaaɗo walde ɓiɓɓe mum, maa faalaaɗo walde leydi mum, ko yo wallu ɓe, ɓe jannga. Ɓe inni, ɗo e a mahande ɓiɗɗo ma cuuɗi labaaɗi, mahu ɓe kamɓe, si a mahii ɓe, ɓe mahoyay cuuɗi ɗi ɓe faalaa ɗin. Ko honɗum mahugol ɓe? Ko jannugol ɓe, ne'ira ɓe diina kan. Ɗon, si ɓe janngii, ɓe heɓii needi, hannde kadi, si ɓe mawnii, ɓe mahay cuuɗi ɗi ɓe faalaa mahude. Kono si a mahanii ɓe, kamɓe ɓe mahaaka, ɓe yirbinay ɗin cuuɗi ɗi mahuɗaa. Haray wakkiloɗen janngen. Saa'i goo arno wano Malaisie, enen e maɓɓe, tawi eɗen fota ter ka banngal économie. Kono fewndo ɗo ko kamɓe e Porto ɓen eɓɓindirta, kamɓe e Britain, Amérique, Chine, Japon eɓɓindirte. Fii honɗum? Ganndal ngal. Ɓe ni lanɗo maɓɓe on ɓaawo yahi Saudi, ɓe lanndii mo ko fii honɗum onon hettorɗon ni heña, accuɗon fof no ɓaawo. Ɓe wi ko ganndal ngal. Ɓe wi honɗum? Wo ganndal ngal. Wo wi honɗum kadi? Wo ganndal ngal. Wo fii honɗum? Men heblii ka janngeteeɗon, tawi ko janngeteeɗon no kelɗi. Men hebli janngooɓe ɓen, men hebli jannooɓe ɓen. Tawi fof janngay. Ɓe yahayno kala koɗolun e koɗolin, ɓe darna lekkolji. Kala kadi ɓe yalta ka ɓe wi paykun fewndo janngetee, ɓe nanngay mo, ɓe lanndoo ko honto makko ɓe yaha. Si ɓe yahii tawi o mara moyen ko naadira ɓe lekkol, ɓe fawtoo paykun kun haa o gayna janngoy. Si mo mari o jaɓaali, ɓe fayna mo, ɓe naadoya ka lekkol. Ɗum waɗi ɓay ɓe janngi, ɓe darni université kelɗuɗi, ɓe darni usine ji, ɓe naɓi leyɗeele buy ko yaha jannga, si ko diina, ɓe yaha jannga Saudi e Misra, si tawi ko technologie, London e Amérique e France, ɗum arti hannde, hannde ko kamɓe ɓen ɗo woni pooɗondirta. Hiɗe renti Turki kadi ko honto fewndi hannde? Ka Allah okki ɓe lanɗo moƴƴo tawa hiɓe janngude kadi ko ganndal ngal ɓe hikkini yeeso. Haray wakkiloɗen janngen. Ɓeyni ngal ganndal ka Pular hino mari hurufuuji nayi. Ko qaaf e nuun e daal. Qaafu on wo ko gañaari. Si a janngii tun, a gañoto. Hay si a alaa gañaari ka lekkol, si a janngii ka yaaɗaa o, ɗa waawi winnde, a waawi janngude, an kadi a fewja e hoore ɓe tawɗaa ɗon ɓen. Nuun on nafoore, ko ganndal ngal jannguɗaa o, a heɓay nafoore maggal. Daal on ko daɗal, a daɗal koyran aduna, si ɗa janngi, a daɗal koyran laahara, si a gollitirii fii laahara. Laamu on ko laamagol. Si a janngii ka yaarɗaa o, a laamoto. Inna a wonay président de la République. Kono si a yahii ka neeɓi woo, si ko a jannoowo, a laamoto ɓe wonɓe a jannde ɓen. Si tawii ko a directeur, a laamoto ɓe wonɓe senngo ley maa ɓe. Kono A laamoto ko yarɗaa o. Enen ɗo fof gooto e men darnata juulirde, innen a jooni ɗaɓɓen ɓurɗo en, ɗaɓɓiten noon ɓurɗo en majjude, ko waɗen imam. Ko enen ndaaren ɓurɗo ganndal, jogiiɗo needi, ruuɗiiɗo, waɗen imam. Ka. Gooto e men darnata ɗo lekkol, inne a ɗaɓɓen ɓurɗo en majjude, ko waɗana en directeur lekkol o. Ko e ɗaɓɓen ɓurɗo kelɗude, ko wona toon. Haray ganndal ngal ko ma jannge. Si en ndaari ka ilm, ɗon kadi ko ayn, laam, miim. A ndaaray taw ayn on, karam ko no waɗi ɗon tafsir ɓe inni ayn on ko uluw. Neɗɗo so janngi o tooway, darja makko on tooray, tooway. Ko wonti wonno jaasuɗo o. Laamu on ko lutf. Neɗɗo ko wonno dundarankeejo o, ko ɗumani o so o janngi o newoto. O wonay newiiɗo, ɗaatuɗo. Daal on, miimo on ko majid, o heɓay teddungal. Yani, neɗɗo on ko yaari o, a tedday. No gasa kawte maa ɗen e siɓɓe maa ɓen, ɓe ronki teddinde. Ɓay ɓe inni ko ɓuri yawaade ganndo fof ma, marɗo ko siɓɓe makko ɓen e kawte makko ɗen. Kono ko yarɗaa o, ko ɓe añumaa o, a hettay geɓal maa ngal, ka yarɗaa o. Haray ko ɗum waɗi wakkiloɗen, janngen, jannen fayɓe men ɓen. Si ɗen faalaa ɓantal, ɗen faalanaa leydi men ndin ɓantal, ɗen faalanaa leñol men ngol ɓantal, ɗen faalanaa julɓe ɓen ɓantal, en janngay, jannen fayɓe men ɓen. Goɗɗo goo wi'i, karamokoojo arno waɗa men séminaire, o wi'i leydi fof leydi, si a yahi, a tawi ñande fewndo janngetee, lekkol fewndo wano e 10 heures, ma wano 9 heures bimbi, a tawi ɓurɓe heewde ɓen sukaaɓe ɓe duuɓi 10 haa 15, 16, fof no ka taraw, ino yeeya, ma no nodda ɗum ɗo, wo ko leydi ndin ko ndi hetti, wo ko ndi hetti, ko e jippagol ndi woni, ko e yanugol ndi woni. Wo si a yahii leydi, ko ɓe ɗumanni wo, ko ɓe fanɗi wo, ko ɓe fanɗi. Ko ɓe jaasi wo, ko ɓe jaasi. Si tawii bimbi, a yi'ataa paykun kun duuɓi 10, haa duuɓi 7 haa 15, a yi'ataa ɓe ka taraw. Fof no ka lekkol, ka janngetee ton, wo ndin leydi ko ndi jaasi wo, ko ɓantagol ndi woni. O sifanii men ɗo, wo leñol kadi ko ngol ɗuuɗi, wo ko ngol ɗuuɗi. Si tawii ngol janngaali, ko ɓurɓe fanɗude jannguɓe ɓen, ko ɓen ɗon fewjata e hoore maɓɓe. Awa haray wattanii la moƴƴa. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on faamin en diina makko kan, waawen gollitirde ko faamuɗen kon, wakkiloɗen, janngen, jannen fayɓe men ɓen, si tawii ɗen faalaa moƴƴere aduna e laahara, hiɗen faalaa teddungal aduna e laahara, e wakkilo ko janngen, jannen fayɓe men ɓen, gollitiren ko jannguɗen kon. Haray e weltanike kalannoode, e weltanike suka e men, organise ɓe nde jonnde men ɗo, e ɓe wonɓe organise de fii no janngiree ka Islam Sans Frontières, kala ka ɓe woniri e aduna on, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo njoddi aljanna, yo Allah newnan en ɗum ɗo ɓeydo e nokku kala, e kala e aduna on ka woniri, tawa waawa heɓde nafoore ɗum ɗo. Haray ɗen toro jama on ɓeydugol wattangol yila. No ɓe maakiri naane ni, hannde, hannde ganndal ngal weeɓi. A jooɗoto ɗo, jannga goɗɗo wonɗo Saudi janne ɗo, yara ɗa jooɗi ka suudu ma. A jooɗoto ɗo, wonɗo Sénégal janne. A jooɗoto ɗo, wonɗo Labria janne. A jooɗoto ɗo, ka faalɗa o, a janngay e juuɗe jama on, hara ka suudu ma, an tun e téléphone ma. Haray wattanii la. Wono ɓe sincuɓe ɗum ɗo ko Labria ɓe wonno. Haray wonɓe ɗo ɓen, woɓɓen ko jannooɓe ɓe ƴettunoo, woɓɓen ko janngooɓe. Haa woni jooni ɗo kadi heɓi far, woni salndu woni ɗo, no ɓe maakiri naane ni, no toon janngooɓe wonɓe Gabon, hara ko ɗon, no toon Brésil, hino toon Cameroun, hino toon Sénégal, hino toon Abidjan, hino toon leyɗe Porto buy, tawa no janngude e ngal duɗal ɗon, hara mo kala no heɓde nafoore. Haray enen kadi ɓeyde wattande ila moƴƴa. Si fewndo hannde, si tawii ka yeeyata ɗon, a mara tan ton. Kono si a artii ka suudu maa, ka wonɗaa ɗon, ka juulirde ka wonɗaa ɗon, no woodi ko janngee. Si tawii ka wonɗaa ɗon alaa heɓde no janngira, weetay tun dawa. Si a waɗii programme ka wonɗaa yeeyde ton maa ka wonɗaa gollude ton, a yahay janngoyaa, heɓaa ko fanɗi woo binndi ɗi ma tati, si artaa kiikiiɗe. Haray gooto maraa nganto wi'oowo hannde maraa tan no janngira maa maraa ka jannga, ko mo jaɓaali janngude. Si tawii a maraa heɓde feere ton, ɗa waawi arde sa suudu, si a lootike haa laaɓi, ɗa waawi ndaarde téléphone maa on, janngaa ɗon, haray ɗum ɗon nafoore moolanaande no woodi. Haray en torondiri ɓeyde wakkilaade, ɗen harde ɗo, en jarni jamaa julɓe seeniiɓe ɓen fof muɗum. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo ko mandake maɓɓe moƴƴe ñalaande darngal. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fottindi en ko nafata en aduna e laahara. Yo Allah waɗ en yeɗindirɓe, yurmondirooɓe, wallindirooɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, kanko waawi, kanko jogii, kanko woni torto en, yo Allah ittan en sunooji men ɗi, wattana en welo welo. Yo Allah dandu en tooñude, yo Allah dandu en tooñeede. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray weltanike karamokooɓe ɓen, weltanike jamaa seeniiɓe ɗo ɓen fof muɗum. Donc haray no nanirɗon ni ɓe maaka fii Islam Sans Frontières, haray en ɓanginay ko woni feƴƴude ton kon, e fii no faamoroo moƴƴa. Donc en fuɗɗoray kañum kamɓe karamoko en sakkitiiɓe maakude ɗo ɓen, Oustaz Alpha Ahmad Bari, haray ɓe jannude ton ɗen ngal ɗo ganndal ilmul faraid. Deftere nde ɓe jannata ɗon nden, hinde inni Arraid fi ilmil faraid, ganndal faamugol ndondi ndin ko honno. Haray jamaa on faamde kadi darso moƴƴa, no ngeli ko fannu mo tawata jamaa on fuutike mo, yani fannu on fuutoraama jamaa on moƴƴa non. Haray hikke maɓɓe ɗon, Cheikh Hamadouri Diallo ɗo ɗe, e gaynan ɓen ɗo naane ɓen, hara ɓe jogaran en toon Sharhu Sunna on, de Cheikh Barbahari, ɗum koye alat on. E fatawa on kadi ko kamɓe, sakko yontere ɓe jaabanto men toon ɗe lande. Oustaz Alhasan Mouhammad Diallo ɗo, ɓe jannude toon ɗe hadis, haray ko kamɓe kadi woni directeur duɗal ngal ɗe. E Oustaz Alpha Abdoulaye Diallo, haray ɓe jannude e Khulasat Nourul Yaqin, tele makka sonnaaɓe ɓen. No ga kadi ɓen ɓe tawata seenaaki ɗo Oustaz Abdoulaye Kala, haray ɓe waɗde tafsir Qur'an. E woɓɓe goo kadi ko tawata hinaaɓe ɗo tun, haray sakko yontere Oustaz Hafiz Sow kadi ɓe ton, haray kamɓe kadi ɓe jannude nde ɗo deftere Sifat Salatu Nabi Albani. E jamaanu heɓude nafoore muɗum moƴƴa non. Haray ɗiɗo darsuji no feƴƴude ka groupe ton ɗe. Haray no ɓeynirɗo ni jamaanu e cenɗe ɗen fof, meɗen mari 22 pays, tawa ɓe no e nder duɗal ngal, hiɓe janngude. Hollay men ɗo si tawi no alaa ka ɓe yaha ka ɓe jannga, jooni darson no yawde haa ka place maɓɓe, tawa ɓe ka ɓe woni ɗon, ɓe jannga darson, ɓe heɓde nafoore muɗum moƴƴa non. Haray duɗal ngal, ngal mari programme ji buy, no jeyaa e programme ji ɗin, ɓe mari darnangol ngal ɗo juulirde, si Allah jaɓi, kañum e lekkol ka tawata fayɓe ɓe yaha e jannga, e faama ka ɗo diina, ko aldaa e yoɓugol, inchallah. Haray nokkuure nden heɓike, gollugol nde ngol kadi fuɗɗaama. Haray no e programme o, inchallah. Ɓe mari programme waɗugol radio fii innde ngal ɗo duɗal Islam Sans Frontières. E waɗugol kadi télévision, waɗugol hôpital, haray ɗum ɗo fof no e programme ji ɗin. Haray karamokooɓe ɓen hiɓe tambiti duɗal ngal moƴƴa, jannganaakuɓe ɓen kadi no wakkili hiɓe janngude. Haray faalaaɗo naatugol e duɗal ngal o kadi ko ɗum woni haray no newi, ngal fermaaki. Nde min uddutuno en on woni haa o heewi, min uddutuno deux, e min udditi trois, haray nini telen groupe jeeɗiɗi no nder ton. Sonnaaɓe ɓen no janngude, e worɓe ɓen no janngude, heewuɗo wo min uddita e groupe goo fii heddi wonɓe arde ɓen kadi yo waawu naatude. Haray heɓi hitaande itti Cheikh en ɗo ɓe fuɗɗi min jaabanaade lande ton. Donc, ñanden har meɗen mari lande 700 ɓe jaabanii men e nder hitaande nden ɗo ɗe. Mi yiltintinno ɗe fof, jamaa on heɓi nafooreeji mum. Ɗo ni goɗɗe no ka e laawol, ɓe jaaboto ɗe itti hannde kadi haa janngo, inchallah. Haray ɗum ɗo no feƴƴude ka groupe ton, Islam Sans Frontières. Haray mo no faalaa noon hendagol numéro fii faamugol Islam Sans Frontières on, haray mo waawi ƴettude ɗo, inchallah. Ko 622 00 74 29. Aywa. Donc, haray ɗo waawi ƴettude numéro on fii on waawa faamude Islam Sans Frontières moƴƴa. Mo no faalaa naatude ton, o nodda, humpito programme ji ɗin ko ɓuri ni. 622 00 74 29. Haray so noddi o numéro ɗo, inchallah, ko représentant Guinée on ni, haray waaway faamondirgol e makko, si Allah jaɓi. Haray représentant Gabon on no ɗo ni, hiɗe wondi e makko nder ga. E kamɓe kadi ɓe janngude to Muraadu Moƴƴuru. Haray jamaa no heɓde nafoore e duɗal ngal, itti ngal uddita moodi. Haray meɗen weltani kadi karamokooɓe ɓen fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe an julɓe, on jarnama no kala ko wontirɗon. Haray ko ɓurtingol, tentingol e fii ngal ɗo duɗal Islam Sans Frontières. Haray wona ɓeeɗo maakiri ni, alaa huunde ko mi waawata ɓeytude ɗo. Inchallahu ko duɗal wonngal e baŋŋe aduna on fof hannde, inchallahu himo mari représentant e nokkeeli ɗin fof. Ka leyɗe Asie, wona gelorɗo noon hay Koweït, himeɗen mari représentant. Wona Amérique, France, Angola, moodi leyɗeele ɗen fof représentant ɓe no woodi, no wano gelorɗo noon kadi fof no jogondira, no woni neene gooto, anndindiri ka réseaux sociaux ji, parce que wona ɗum ɗo fof, enen ɗo fof wona nokku baŋŋe gooto iwruɗen, kono en ɗo fof ko en jooni en woni huunde wootere, inchallah. Haray ko sabu kaa ɗo diina waɗata ɗum ɗo, ko kaa ɗo diina tun waawata en mottindirde sifa wona ni. Wano gelorɗo on, si tawi hara ko fii wona e fii aduna on, haray no woodi ko sertiten ɗo, hara wona e ngoo ɗo welo welo. Nde tawnoo aran ɗo ko fii Islam on, inchallah, haray ko welo welo waawaten sertude ɗo, haray ko ɓurtugol reɗinde menen sukaaɓe ɓen, menen fayɓe ɓen e sifa ɗii ɗo initiative ji, haray ko initiative ji moƴƴi, inchallah, haray kala tawto nde ɗo mojobere, hiɗen ɓuri tamƴinaade ko fii Allah, o aray o woni e muɗum, haray yo Allah taw hara ko fii ɗum wonde e muɗum, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, woɓɓe no mari lanndal ngal ɓe faalaa hewtinde karamoko en ɗo, yowondirgal e muɗum. Aywa. Gabon woni. Gabon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko karamokooɓe am woni ɗo ɗe, ko lanndal yowitingal e fii julde nden e ka naafilooji kadi ka suumayee ɗo ɗe. Min heɓi muskila selen ka min woniri ton, ka, eywa. Lanndal ngal noon ko yowiti e maggal ko fii faljere waɗunde ka safu, ka safe witiro woni ɗon. Imaamu on immi ka ɓay waɗi darnde aranere nden, o jooɗii. Jamaa wonɗo ɓaawo makko on immi. Tawi o wi'i Allahu akbar ka jooɗagol. Immagol makko ngol kadi tawta ɓe ɓay ɓe immike, ɓe subbun hinnike. O wi'i Allahu akbar. Ado makko salminde, o waɗi sujuudu wattirɗo julde si yejjitanaama on, o waɗi qabla salam. Ɓay waɗi qabla salam on, hannde ka subaka ɗo ko min juulata, ɓe addi ɗo yewtere. Woɓɓe maɓɓe inni wo ko ba'da salami o haanunoo waɗude, sabu julde nden ɓeyda. Kamɓe ɓe inni julde nden ɗuyti. Jooni noon ɓay woni pooɗondiral, min ni mi lanndoto karamokooɓe ɓen, ɓe humpita men ko ɓuri laaɓude e muɗum, ɓay haray fannuuji ɗin no yaaji seeɗa, naa ko weli ñaawude ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray en fof en nani lanndal ngal, kono haray karamokooɓe ɓen no wi'i, woɓɓe ɓen no senndiri si on tigi ɗuyti e si o ɓeydi. Ɓe inni si on tigi ɓeydi ko yo sujju ba'da salam. Si o ɗuyti ko yo sujju qabla salam. Kono no woodi wiiɓe ɗuytuɗaa, ɓeyduɗaa, si a sujji ba'da salam, ɗum lorata hay huunde. Almuhim, ya sujju ba'da salam ma qabla salam. Ɗum woni noon senndindirɓe ina, si a ɗuytu ko ya sujju qabla salam, si a ɓeydu ka sujju ba'da salam. Kono ɗon on, si on tigi sujji, haray waawi mo yonde. Ustaz, o masala mo yana ha jooni noon woɓɓe hara ko timmude mazhab, hara watten tan ɗum. Si tawi o tigi ko mazhab ɓe yaaka, ko faama mazhab makko, hara o tigi yaaka, ko masala almuɗo, ɓe hara ko tawi mazhab, wona masalaji ɗi, ɗum no yaaka, ɗum no iste, a faama mazhab, a falji e ɗum ɗo. Waɗa tambi, si tawi o tigi no anndi ko woowi kon, ɓen ɗon on ko ɗum ɗon kanko mo faami ɗum ɗon, so, yani, o faamina ɓe déjà masala on, ɗum mo waɗi ɗum ɗa. Aywa, masala, awa, masala. Kono noon, hara ɓe o anndi ɓen ko ɗum ɗo ɓe jokki. Donc hara kanko annduɗo fii muɗum, hara o jokkindiranaali ɓe. Na ɗum toujours ɓe waɗay ɗum. Ok, Cheikh Alpha Omar o anndintiniiɗo goɗɗum wo jooni, haray ko wattango yila. Jooni, si on tino almaade jama on kadi ɓay haray no anndi ko e mazhabu hombo ɓe ɓuri baasaade ɓen ɓe woni almaade. Ɗen anndi enen, so naa tawɓe buy jannguɓe Saudi ma Mauritanie ma jannguɓe ɗuma, haray ko mazhab Imam Malik on ko ɗum ɓuri jaalaade ka men ga. Jooni noon, wano janngoyɓe, enen janngoyɓe to ɓurɓen kadi, haray ko mazhab Imam Ahmad ɓuri jokkude. Fii kala no woodi jokkuɓe mazhab Imam Malik kadi. Jooni noon, haray kala ko on tigi anndi majorité mo woni e julde ɓen, mo anndi ko honno ɓe woniri toon, hara o ukkindiraali. Si tawii himo anndi ko mazhab Imam Malik on, o woni ɓen ɗon ɓuri ɗuurude ka juulirde, haray o yaara mazhab mo on ɗo wi'i on. Fii wata ɓe heɓu goɗɗo no ɓa buy no sikka, si ko on tigi anndi ko ronki waɗde tun, haray kañum, yani, julde mum nden sellaali. Ma a, nde mo ɗumanno ɗum o waɗa, si o waɗi haa o gayni, o ɓanginana jama on. Haray ko goonga, o mazhab ɗo no wi'i ko ɗum ɗo, o mazhab ɗo no wi'i ko ɗum ɗo. Kono noon ɓe fof maɓɓe inni jooni, si tawii kala ko waɗɗa e muɗum no waawi yonde. Jama on faama hara ɓe heɓaali ɗum on ko ɓen. Wa buy no felliti, si manki tun no woowiri noon, haray boni. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray fii o naafila, jama o watta yila e mo moƴƴa. Ɓe yiltito e defte sunna ɗen. Ko tabiti kon. Anndi haa nde watta no gasa, no sella, no haani, ko haani kon no gayni waali, ƴetten ɗum ɗon taw. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. O naafila no mari façon tati. No sella ka naafila ɗiɗi, salmina ɗiɗi, salmina. Sabu hadisa ɗo ka Sahih Bukhari. Aɗo maaki, julde jemma nden, salatul layl, masna, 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 wa in khiftum fa awtiru. Sa ndaari 2, 2 fois 5 est égal 10, witr on woni 11. E hadisa mo nene Aisha filli kadi wonde Nelaaɗo ɓe naafaali woni suumay, wona suumay ɓurɗi ɗaɗe 11. Cheikh Usaymi rahimahullah nani ka Shahrul Mumtani wonde ɓa Nelaaɗo ko 11 naafuno. Wahyi no tippaade. Nelaaɗo no wooda, suumay no woodano. Allah yamiraali mo yo ɓeydu, o tawi ɓeydu jogoɗen ɗon. Ko waɗi si hadis no ari, mo Ali filli, Ali ibn Hajar Saadi, on ƴetti e Yusuf bun Ziyada, on no ƴetti e Hammam bun Yahya, on ƴetti e Ali bun Hajar bun Jad'an, on ƴetti e Sa'id ibn Musayyib, on ƴetti e Salman al Farisi, wonde ɗo maaki, "Ja'ala Allahu siyamahu farida wa qiyamu laylihi tatawwu'a." Haray qissa no ari wonde Seydina Umar ɓe maaki, Nelaaɗo juuli 11 haa ɓe hafrana, min mi waɗay 25 ma 23. Wo Imam Malik kadi ɓa ari, o wi ne Umaru hafrana, non maaki, "Anta sirajul mu'minin yawmal qiyama." O waɗi 23, min Malik mi waɗay 36. Kono ko selli kon jogoɗen ka 11. La masaqatul ijtihad fi maradi nas. Wota hakkil payto, ƴiyal no waali. Hade kan ko ɓe woni non, en jogoɗen ɗum ɗon ɗen. Hara hekkitoɗen kadi honɗum? Yiltagol lannda ko karamokooɓe ɓen fii en faamu, wota en tuto, wonen daɓɓitooɓe goonga, wota en tuto ko annduɗen kon tun. No winndi wonde yimɓe njeego ɓe naatoye jahannama, ñaawe gayni si ɓe yaltine, ɓe ñaawite kadi ɓe natte toon. No jeyaa maɓɓe ahlu rushaq bil jahala, yimɓe fula sojida bu tutagol ngol, ko ɗum menen men tawi, ko ɗum men tawi, julɗo turtaako, julɗo ko daɓɓito goonga, kanko jeyi ka. Kayi ka wo yo ƴettu, kanko jeyi, haro yafoto. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tawi, haray micro on ɗumannike ɗo sikki. Ɓee ɗo ma goɗɗo lanndi lanndal kadi fii ɓe neɗɗo o maaya, hara mo ñawli suumaye. Jooni noon ko honɗum, est-ce que ɓe yoɓanay mo kaa ɓe yoɓanta? Haray goɗɗo si maayi, si goɗɗo maayi, hara no ñawli suumaye. Si tawii ko suumaye mo maayi e mum on, si tawii ko, haray si goɗɗo maayi, taw mo ñawli suumaye, si tawii ko suumaye mo maayi e mum on, haray o yoɓantaake, o etantaake. Fii honɗum? Haray o waawaali, o sellaali. Ɓayri ko Allah daali, "Fa iddatu min ayyamin ukhar." Ka. Jooni noon, si tawii o sellaali, haray o iddatu ayyamin ukhar on heɓaaki. Fii honɗum? Ko si o sellii, o ñawlike, o suumaye maayi, o ronki yoɓtude tawa ko e welsindaare makko, ɗon haray ko ma o etane e ɗum ɗon. Amma noon si tawi hara ko o nawni, wona haa suumaye on maaya, tawa sellaali, o maaya e nder mum, haray on suumaye mo ñawli ɗon, on ɗon Allah fawaama hay huunde. Ma ka suumaye ɗo, wona o suumaye ɗo, o ñawlo ñalɗe goo, o maaya e nder suumaye on. Haray yoɓugol ɗum ɗon fawaaki ma e fus. O yoɓii wo, ma o yoɓanaama wo, ma o etane, si tawi hara o anniyike hoorugol, o fawi hoore makko hoorugol takke. Jooni si tawi o inni, si tawi Allah okkori lan huunde kaari, mi hooray yontere, ma mi hooray ñallal, ma mi hooray balɗe ɗiɗi. Si o maayi e nder mum, o hooraali ɗen ɗon, haray siɓɓe makko ɓen ɓe waawi mo hoorande, ma eta. Suumaye kadi, si tawi o maayi, o ñawlike suumaye, woni suumaye maayi, o dikki e ɗum, o welsindo, o ronka hoorude. Hara o heɓi tan o ndikki, o ronka hoorude. O maayoya non ɓawto ɗum ɗon, haray ɗum ɗon, ɗen ɗo ñawlinoo ɗon, o etante. Ɗen ɗo ñawlinoo ɗon, o ñawli, o welsindi hoorugol ngol, o etante. Amma nawnaare nde o maayi e mum nden, ma o nawna, o ronka sellude e muɗum, nawnaare nde o maayi e mum nden, ɗum ɗon o maraa ko o yoɓa toon puttere. Naam. Jooni haray woɓɓe haray nanugol ngol ma faamugol ngol no mankani ɗum. Ko ɓe maakani en kon ɗo, ɓee ɗo lanndi lanndal ngal ko mo ñawlike suumaye hara sabu ko o ñawlori kon ko ɗi ngantooji ɗi sariya on newni ɗin. O nawni, na salaare e ngaameelo. Tawa fus alaa, ngantu fuy alaa, na ɓen ɗum ɓee ɗo jaabii ɗo. Misal ɗo jooni, ustaad en jaabane men ɗon. Si tawi goɗɗo o woni ɗo suumaye ari himo selli, nganto sariya hay huunde alaa e makko. Wonaa setaaku, wonaa nawnaare. O derfi ɗon tun, himo anndi hukmu on kadi, o ronki ñaamgol. O ɗo naatay ko maaku, o ronki hoorugol, ɗo naatay ko maaku ɗon kon ɗo. Ko fii ɗalan jaabiɗen. Ɗon naata. Jooni, jonnude ɗo mawɓe juulirde nden ɓe waɗana en ɗo du'a. Wayondiren. Haray ka présentation, Allah waɗi suka on présenti kañum karmokooɓe ɓen. Haray ɓee ɗo ko ɓe geli ɗen, ɓe wonduɗen ɗo. Haray tawete ɓen, ɓen wonda ɗo, haray ko Oustaz Alpha ɗo, e Oustaz Mamadou Wuri, kañum e Oustaz Alpha Ahmad ne? Alhasan, kañum e Oustaz Alpha Ahmad ɗo. Haray ɓee ɗo ko ɓe Dalaba, Keebali, ka wiyetee ɗon Jaafuna ne. Ɓee ɗo ko ɓe Kankalabe, e nder Dalaba on, tele Mombeya. Ɓee ɗo kadi ko Takko ton, e ɓee ɗo kadi Kankalabe, Takko, Hansare. Dantaba, aywa. Ɓeeɗa ko Mamou. Oustaz Wuuri e ɓeya attiiɓe waɗde muhadara on, ɓen ɗon kadi ko ɓe Mamou. Haray ko teddungal jamaa on fof, haray on yaafoto halalji ko waɗi e nder yewtere nden fof, ko menen anngal waawgol organisugol ngol, no gasa ko men hoɓɓe e muɗum, haray on yaafoto ka bannge jamaa on, ka bannge karmokooɓe ɓen. Haray en jonde mawɓe ɓen, ɓe waɗana en du'a ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray karamokooɓe ɓen e jamaa julɓe seeniiɓe ɓen fof e ɓee ɗo sukaaɓe fof, en ɓe weltanaama, ɓe du'anaama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan en joddi aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم ارحمنا، اللهم اهدنا، اللهم علمنا علما نافعا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.